KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama on juuram no gawɗen wadde kala yontere arduɗo filande moɗon émission meɗen Faits Divers émission foof jadaten hen koye gorko mo horko ƴere guelleji birom Dembo Dogo Adama salminama onon salmirama bandiraɗe debbo Habsa Diallo mi salmini kadi bandiraɓe wattuɓe haqqille mum e vraiment ayawo Piindi TV kala toɓe mbawi wonde less dowle baba Adama he e mbiɓe bismillah mabbe e yewtere mabbe nde be gowi hebde kala saha en bismimoɓe en jetti en jaari woɗoɓe commenté aimé partagé min jii golle moɗon no fewi no Adam wiyatni saha foof sa limi juuma min jiiɗa limde ɓe min goppa ɓe kono onon foof ono jarama no fewi Adam émission men Faits Divers hande puɗɗirtoɗen ko beñe dugub no wiyete sa woni no mbiten tan beñe pewnirtede gawri ndemir walla gawri ça dépend min gandumi tan ko ƴakkude ɗum par ce que min beñe dugub min dugub o jiiɗimi andude exactement no wiye ene wawi taw ko suuna walla taw ko feela walla ñenu ene heewi min mi anda no fewnirte mi meeɗa tawede aussi to a wawa fewnirde beñe dugub mbeɗa yinno ɗum ni kon joni mi anci min noon beñe dugub guila komi cuhlel ha joni mbiɗa yiiɗi ɗum e min somi dañi haccata ɗum subaka ene hawni ɗum ɗo joni ko to jiɗɗa arde ɗo ko tawi ham nder min Adama Diop nde janggannomde université meeɗa haccitade mburu beñe tan beñe dugub debbo goto no yeyanno heddi école amen koye maktan min codanno subahlaw ene weeli haccitade donc ça veut dire que sénégalais ji ɗi mataw ɓe jiɗi tan ko mawninde hunde mais haɓɓaɗa consommation locale consommé min moom personnellement ne janggoyannomde subahlaw to birtimi debbo foof jeeyowɗen beñ ko kañum kaccirtomi émission meɗen oolel aɗa yim subahlaw mbeɗa jogui mbuusa mbeɗa ƴakka somi jippimi e teero won debbo goto jeeyow ɗeɗon beñ toon ɓimine ɗeɗon beñ noon ɗiɗo temps uji Adama Diop heewi gulali no fewi ɗoyde nder Sénégal wono dawriyanke goto yaltuno haala beñe dugub yimɓe makko foof mbi hankkadi gonta ñamde ko wona ɗeɗon beñe joni ha Sénégal naaɓe jalti hollirde wonde Keur Massar won debbo goto hayɓe tottiti indi kay won debbo goto jeeyannoɗo ɗon e beñe e caggal muɗum policier ji gaari jagguimo mbaɗimo arrêté yimɓe foof gone wullude ɓe mbaɗi ko wona lawol par ce que on ko jeeyowo mais finalement Adama Diop oɗon kabaru wodani ko fake news voilà ko ɗum ɗon dilliniɗo vraiment no pamirta wuro ngo walla ni mbiyen leydi ndi par ce que no mbirɗa ni dawriyanke goto mo ganduɗa ko kañum haalno ɗum e nder konngudi mum kamɓe ɓe gandanɗa hoorema rewɓe e oɗon dawriyanke o kamɓe fof ɓe kocci lawol ngam ruttade e sodude beñe dugub haymo andano beñe dugub peut être ko non kono ene waɗi kam beñe dugub ɓe ganduɗa no mbirume gardini ni ɓe ganduɗa ko ɗum tan kutorto ene woodi habsa ɗo e nder leydi ndi yimɓe ɓe ganduɗa anduɓe cellal ɓalli mumen e jarata kafe suba jarat ko gosi en beñe dugub en e ko wayno ne way ɗum ene wayno leydi nder leydi bon wona toon paaɗen koye fake news tottirde kabaruji ɗi ganduɗa taw kadi ko ene nodda ala propagande e nder leydi ndi saaha o no wayni kala kada haala bon kadi banggue goto koye politique ɓe goni mais tous les moyens sont bons pour mabɓe
kala laabi ɗi fof ene moƴƴi pour jomum gandanɗa hoorema wawa wadde propagande walla hakkillaji yimɓe wonɓe réseaux sociaux ji ne liir walla hettoɓe radio ji walla film ɗo en to jeygol woni wi leegal kaari nana fus nana bona nangam nangam taw ko hay batte donc ɗum ɗon fof en jii ɗum ɗo henne en tout cas fake news o ɗon o woodani habsa ha wiya ko gendarmerie ari après to wi wonde yo yimɓe mbat dispersé ɗo kanko debbo wi wonde on tampini min sonnal ngal nel ndeket yo ɗum ɗon fof hay batte ala ko woodi hen habsa ɗum ɗon kadi ko hunde jarde labtinde habsa ha caggal muɗum adam ne wiye jayndiyankoɓe nan tottude des informations moƴƴan mais en wawni to wona par ce que hande wona jayndiyankoɓe kese hande ko tolno lotta en tolno lotta ɓe mbiyete kala to ɓe goni ɓe bindan e clavier ji mabɓe ɓe mbaɗa e réseaux sociaux ji ɗi surtout donc yo yimɓe mbaɗa très attention e won information ji mi liirata e réseaux sociaux ji haɗa automatiquement tan mbaddi réagir cikku gonga taw woodi oɗo fait divers mo battidirtoɗen koto oɗo aɗa andi Thile Boubacar mbiɗa nana toon no fewi mbeta mi meeɗa rewde lawol amen si mbiɗa rewanno toon ancien haade autoroute ila touba waɗede autoroute à péage o haade mum waɗede Thile Boubacar en min ndewanno so noon jaa four foti balɗe mbattone lawol en tout cas ñalawma o fof de hama waɗan ɗum e lawol ça dépend kadi nden laabi ɗi aɗa andi wona joni wona no mbayni laabi ɗi ne kewi gasɗe holen sah waɗoɓe 2 jours e lawol walla 3 jours so paani min meeɗi pande to wiyete mbumba wuro dawde juufen pomo tagui comme mawɗo nan ɗon sehelma ousmane nder voilà wuro mbumba voilà joni noon pont tagui to pont tagui ɗo mi habsa minen min mbaɗi ɗon 3 jours parce que il fallait que otoji goɗɗi garata oga oto wawa ɓennude bagasuji telline nawe min ɗum tagui mi yejjitta mbumba donc ngollon lawol mbiɗa andi ngol habsa aɗa andi ngol ko kewi Thile Boubacar entre parenthèse mbeɗa yaha wuura men Fouta mon mo gummittonomi ɗo kankane ombo yaha mais o hoɗani Ourossogui mais oto yahat ka Ourossogui o ƴettoɗo goto Adam Diobe bawde Allah kanko idi kam yettade ɗum ɗo mbimi ƴeew rewannoɓe to yamen ha par mbatta distance porɗo noon e raccourci joni ayi codorgol ko noon sadi leydi so yiiɗi ɓamtade ko idirto koye laabi e oɗoji foof joni Adam Diobo wuuro ngoɗon e Thile Boubacar ko gorkaji goto jaggani jogui sac en waɗi hen cukalel en mbi joom duuɓi tati jogornoɗo ɗum wujjude vidéo woni en waɗa circulé e neɗɗo tamit jeeya toon e Thile Boubacar baɗɗo meɗen vocal a heeɗima ɗum hollito wonde oɗo saaha policier ji pawe makko junggo mais haade policier ji pawde makko junggo to sukaɓe wuuro ngo jiiɗi yoɓade fittane min jiinomde vidéo o e oɗon information mi hul cukalel guurguel cukalel toskel hakkillema dow ɓanduma dogota boom jagga cukalel jannel mbaɗa e sac taw wonno fandare ma ko gueɗe ɗe pewani en tout cas en jii no mbiruɗa ni e oɗon kabaru en jii kadi vidéo no circulirte e réseaux sociaux ji ɗi ɗum tagui réseaux sociaux ji ɗi toujours yimɓe yo mbatten haqqille no fewi mbaɗa réservé o so jii hen information ngaji surtout e TikTok o nde mbattata haqqille no fewi ha mbaɗa vérifié haade munen ɓendinde par ce que kabaru ɓe mbi so tawi audio arema a ɓennini walla vidéo arema a ɓennini no ɓenninirɗa ni e andu so tawi kabaru o wodani manam ndiɗo no ma janggo ma ñawde saɗa ñawde e jomiraɗo ma namde ɗum ɗon par ce que kollorɗa hen yimɓe ko en keeɓi nande hen taw waɗɗani Thile Boubacar mbiɗa andi wuuro ene wiye wuuro El Hadjaba Sène no woni dimat mbiɗa sikki woɗɗindiran no fewi ɓene koye munen en gandi alhaali o mbi wonde kanko waaji o wona celluɗo omo wonde rafi hoore finalement ɓe bon en général à chaque fois so wono ɗum ɗo waɗi eɗen nana kadi yimɓe ne mbiya cellani yallam alam ko gonga walla wona gonga en tout cas keeɓi hen kadi kabaru goɗɗo o wonde waaji o wona celluɗo hayso tawi won jiinoɗo waɗi audio holliri wonde kañum e hoore mum ene laaɓa ko haalata ko galle mo gollata ko ɗon ɗum kewi donc yimɓe mbattu haqqille en tout cas hayso tawi waaji o sellani jokken wadde erago e bandiraɓe ndeɓe jaggata sukaɓe par ce que hanki mbiɗa sikki won ñalawma ɓennuɗo ɗo eno wonno journée mondiale des enfants de la rue sukaɓe accateɓe laaɓi ɓe ɗum ɗo kadi ko mbaɗireno ayrango jinnaɓeɓe part mum de responsabilité nani hen yo mbattu haqqille jinnaɓeɓe e sukaɓe o temps en tout cas so jomum selli to jomum sellani parent je yo mbattu hakkillaji mumen e sukaɓe enen ji par exemple galle
tonete fuuto se pini ɓe ndawi guese ɓe jeehi sukaɓe ɓolɓe goppe ɗonete hakkude galle so tawi boɗo ko fewani ari hadma artude oɗo runkan ƴettude sukama gongni galle Adam Joben galle Habsa en sa darima oɗo galle aɗa soyna ko ɗumen ɗo mais oɗo instant no wulirni aɗa rarement yimɓe jooɗo e oɗoji go foof ƴewarta ɓuuɓe jooɗo toon donc yo jibinaɓe mbatti hakkillaji mumen e sukaɓe mumen no fewi saabu guel ɗo cukalel gorkajo so wari nombo walla waɗi nombo ko goɗɗum ko yummum tan e bammum lorotono jomum yaltinanam kayitaji ko wiyam sellani holɗum mbawɗa hen haydara yimɓe garte sukaɓe mumen dal mbatte hen haajuji mumen mbaɗa hen haajuji mumen e hammu mumen toppito ɓesgu mumen no fewi Adama Diop émission men hande gasi ko noon wanden Habsa en beltinima ko no kewɗen wiide ni tan aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hakkude men e rendo ngo il labudde walla min alay sago garen mbaɗen ɗum juɓɓinen ɗum no hanniri ni en calmini jetti jaari bandiraɓe foof no mbirunɗa e gardide kamɓe waɗoɓe commentaire ɓe hay goto e ndewata inde mum so ndewi hen tan en juuman kamɓe foof fuɗɗode ha wortode en calminiɓe en jettiɓe jaariɓe en beltanimaɓe no fewi eɗen jiiya golle mabɓe donc eɗen mbiya yoɓe jokku golle Habsa a jarama no fewi en jarnima kadi caméraman men hono Djiby Dieng gorko mo Kanel mi salmini denɗamo ala o nafoore ceerno Yaya Ly to Angleterre Adama Diop hollem kanke sehlam makko nde gonirata e suudu weekend c'est jour meɓe ndewani neɓe gartirata émission Faits Divers ɓe jooɗo eɓe jeeɓa ɗum hunde weldemi no fewi mi salminimama mi salmini sehlaɓe ma taɗa limti minen il faut mi limta Ifra Sadio aussi sa watti haqqille ko mbaɗo commentaire si chaque émission foof en calminimo jettima en jaari professeur meɗen Yaya Ly a jamare men kamɓe kala en calminimoɓe ha yontere fande inchallah on jaara merci KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma